Wa ansata, o jentiti. Hakkunde istama e ansata. Fow ko ɓe ko jentitagol, kono no serti. Fankugol hara alaa e sonkude. Ansata. Ko wonko alaa e memminaade, alaa e sonkude. Kono ɗa waawi waɗde ɗum fof, kono hara ko wona e wowlede kon a intéressama, hara a heɗaaki. Sami'a e istama no serti. Nanugol e heɗagol no serti. Ɗa nana hara faalaaka, hara heɗaaki. Kono ɓay nowru kan alaa ka ko ombire seere, hito arngo wo naatay. Ko ɗum wonde ɗa nana ko a haanaano nande tawa a mara bakkaatu. Kono sa heɗike, ɗon a heɓay bakkaatu. Jooni non ka juma, woɓɓe aray ko ɓe deƴƴu, kono ɓe jentaaki. Kono waɗi ko imma haqqille maɓɓe ɗen ɓe miijaade e goɗɗum goo, wurin ko almaami no hutumbinde, ɓe Alla anndaa few. Kono waɗi wonay haa juma gayne yalte, sa wi ene, ko honno de ɓe hutumbinni, no woodi ko manta ko ɓe, mi anndaa. Ɓen, ɗa anndi ɓen no ɗuuɗi haala, ɓe woli piiji buy, mi anndaa, kono min hari na ɗum woni e miijaade wurin. Ay o ɗo, ansata walam yastami. Idan on tigi ara, o jentito, o heɗito hutuba on. Ko waɗi hutuba on, ko imma waɗe ko moƴƴi, ma acce ko boni, ma hara ko du'a, yo Allah waɗan en huunde kaari. Ko ɗum woni toon. Ɗum ɗon no foti julɗo on, so yahi haa toon, no foti o heɗo ɗum ɗon. Hara o ƴettaali haqqille makko naɓiri piiji goo. So o waɗi ɗum ɗo non, haray ko on ɗum o marana, ghufira lahu, o yaafete, o haforante, ma baynahu, ko woni hakkunde makko kanko, wa baynal jum'ati, e hakkunde juma aroowo on, wa ziyadatu salasati ayyamin, wurin o heɓa bonus, o ɓeydane kadi balɗe 3 e hoore ɗen, wona balɗe 10. Wa man massal hasa, mo woni e fittugol kaaƴe ɗen, mawla kaaƴe ɗen, faqad laga, haray o fiji, waɗi sama kala woni e fijirgol kaaƴe ɗen waɗani. Taban non ɗo ko tuggi ko e kaaƴe, kono no taggi e kala ko on tigi fijiri, o hilni ɗum ɗon, almaami no hutumbinde. Woni ko téléphone makko woni manipilude, woni ko dolokke makko woni e ndaarude, woni ko kala ko o hilni, o jokki ɗum, o woni e fijirgol ɗum, almaami no hutumbinde, o alaa heɗaade, jentito ko almaami woni e hutumbinde kon, waajitora ko woni e maakuuji ɗin kon, haray o fiji, o waɗi sama kala. O waɗi sama kala ka sama kala fotaaka e waɗeede. Ko goonga, sama kalaaji ɗin, ɗi ɗuuɗaa nafoore, kono no hiɗi ɓurdi lorra. Aray e nokkeeli gonti no waawi fijude, fowtina wonki makko kin seeɗa. Kono fewndo ka hutuba juma, ka almaami hutumbinta ɗon, ɗon taw on tigi fijiri hay huunde, yo jooɗo o heɗo o waɗa ni, sahaabaaɓe gono ɓe arno ɓe puttino Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe heɗo ko woni e maakude kon. Ɗo, bi maana, ɗo ko addiri oɗo hadis, ko wonde laawi moƴƴereeji ɗin no ɗuuɗi, ko waɗata haa bakkaatuuji ma ɗin monte kon no ɗuuɗi. Sa heɓaali feere ko waɗa sadaka, a heɓaali feere immagol jemma juula, a heɓaali feere hunjagol Alqur'an, a heɓaali feere yaagol hajjoya waɗa umra. Kono wota ronku kan salligagol ka suudu ma, immo yaha ka juulirde ñande juma, jooɗoɗa heɗoɗa almaami on no waɗa khutuba, juula arta. Sa waɗi ɗum, balɗe 10, bakkatuji ma tasooki ɗin fof hara hiɗi monta. Ko ɗum o addiri ɗum ɗo, woni no jeya e laawi moƴƴereeji ɗin, salligagol salligi timmuɗo, yaha juuloya juma on, si yahi kadi heɗo almaami on ko khutumbinta kon. Hadis on ko fillimo ko Imam Muslim. Wa anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, "Idha tawadda al-abdu al-muslimu." Oɗo hadis watti 13ɓo on ka dambugal ɗo, kanko watti 129 bi deftere nden fuɗɗa. Fa in ko Abu Huraira fili radiyallahu anhu, o wi tabiti wonde Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Idha tawadda'a al-abdu al-muslimu aw al-mu'min." Ash-shakku min ar-rawi huwa Abu Huraira. Nulaaɗo maaki si tawi jiyaaɗo on, Julɗo on ma gomɗinɗo on, so salligike, al muslim awil mu'min. Taban muslim e mu'min, si ko konngol gootol ari, innama haza muslimun, mana huwa muslim wa mu'min. Si innama haza mu'min, haray ko mu'min ko muslim. Si innama haza muslimun wa mu'minun. Aha, ɗon haray muslim on, islam on no jogii ma'ana go'o ko tawata ka iman on ala. Ɗon ƴettete iman on, mu'minu on, ko suuɗi kon, gomɗingal ngal ko woni ka ɓernde, ko suuɗi gomɗingol Allah e sifaaji makko ɗin e inɗe makko ɗen, gomɗina Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e annabaaɓe luttuɓe, nulaaɓe luttuɓe, gomɗina malaykaaɓe ɓen, gomɗina defte cippinaaɗe ɗen e Alqur'aana, tenti, gomɗina ñalawma sakkitirɗo, ɗum haɗa ƴetta gomɗinal ngal. Islam on, muslim on, ƴetta golle feeñuɗe ɗen, juulugol, hoorugol, janngugol, zakkugol, hajjugol, e ila akhiri. Ɓe inna, "Huma iza ijtama'a iftaraqa, wa iza iftaraqa ijtama'a." Si ɗi mooɓondiri, ɗi addidaama, haray maana on serti. Si ɗi senndaama, gooto ari, haray o addi maana majjum ɗi fuu. Si tawi jiyaaɗo Allah, julɗo, salligike, fa ghasala wajhahu, o looti yeeso makko ngon e nder salligi on, kharaja min wajhihi, yaltay iwa ka yeeso makko, kullu khati'atin, kala bakkatu, kala goopol, nadara ilayha, o ndaarirno goopol ngol, bi aynayhi, gite makko ɗen ɗiɗi, yaltida ma'al ma'i, wondude e ndiyan ɗan. Bakkatuji ko gite ɗen faggitinoo kon, ɗe ndaari ko ɗe haanano ndaarude, ɗe ndaari ko harmi, bakkatu on winda e hoore on tigi, so salligi ka yeeso ɗo, o looti yeeso ngon, ɗin bakkatuji ɗon, ɗi gite ɗen addanno on tigi, ɗin ɗon ɗi yaltiday e ndiyan ɗan. Aw ma'a akhir qatri alma'i, ma hara ɗin bakkatuji ɗi yaltiday e toɓɓere sakkitinden e toɓɓe ndiyan ɗan o lootiri yeeso ngon. Imma ɗi yaltiday e ndiyan ɗan fof nde wootere, gila ka fuɗɗoode. Ma o bakkatuji ɗin yalti o ka sintere sakkitiinde, iwayde ka yeeso. Kono almuhim, ndiyan ɗan accitata ɗon e yeeso ngon e bakkatu ko tawata ko gite ɗen faggitino on bakkatu non. Fa idha ghasala yadayhi, si o looti juuɗe makko ɗen, kharaja min yadayhi, yaltay ka juuɗe makko ɗen, kullu khati'atin, kala goopol, bakkatu, kana, o wonino, batashatha, jawlinoke ɗum, jaggitino ɗum, tooñino ɗum, faggitike ɗum, yadahu, juuɗe makko ɗen ɗiɗi, ɗin ɗon goopi, ma ɗin ɗon bakkatuji yaltida ma al ma'i, wondude e ndiyan ɗan, aw ma ɗi yaltidoya ma akhir qatril ma'i, wondude e toɓɓere sakkitirde nden e ndiyan, sintere sakkitirde nden e ndiyan, ko juɗɗe lootira kon, hara ko nden sintere ɗon e bakkatuji ɗin yaadi. Fa iza ghasala rijlayhi, si o looti koyɗe makko ɗen ɗiɗi, kharajat, yaltay, kullu khati'atin, kala goopol, kala bakkatu, mashatha, yahi ɗaɓɓiti on bakkatu ɗon, rijlahu, koyɗe makko ɗen ɗiɗi. Ɗin ɗon bakkatuji yaltida ma al ma'i, wondude e ndiyan ɗan fof, aw ma akhiri qatril ma'i, ma ɗi, bakkatuji ɗi yaltidoya e sintere sakkitin ɗen e cinte ndiyan ko koyɗen lootira kon. Hatta yakhruja, ha neɗɗo on yalta, naqiyan, ko laaɓuɗo pos, mina dhunubi, wonde bakkatu, o yalta o wala bakkatu, o lootike ha laaɓi pos. Rawahu Muslim. Ɗo kadi ko ɗum holli, ko wonde si a ronki laawi moƴƴi, ɗi waɗa ha bakkatuji ma ɗi monte, awa salligo. Sa salligike, ɓay bakkatuji ɗin ko tere ɗen woni ɗi e faggitare ɗi bakkatuji. Tentiniɗe e gite, e ngal ɗengal, e ɗe juuɗe. Koyɗe ɗen ko yahugol. So on tigi bakkat on ko na, on tigi alda, bakkat on na ka o woni ɗon, ka o jooɗi ɗon, o faala wadde bakkat on ko yo, ko nokku goo, ko be o yaha. Koyɗe makko ɗen woni e yaarude. Tawi koyɗe makko ɗen woni e yaarude, no waawi hara ko moto woni ko moto, mo ƴettude moto ɗo, o yaha fii yaroygol, nungoto, yaroygol toon beere, ma fiimoygol dorog, ma e fottogol toon e debbo janano. Nen ko moto woni e yaarude. Kono ɓurde ka o miiji ɗon no gasa, e heɓi ka moto makko wonɗon ɗon, Ko cile ɗen, ko teppere nden o woni e yaarude. Aha, wiyen ko ƴaw ka hoore moto tun, o anndi, ah, ene de, mo jogino rendez-vous kanko e jiwo kaarijo. Kono gasi jooni, koyɗe ɗen, o ƴetta koyɗe ɗen taw o joɗɗina ka hoore moto. O, en tout cas, tere ɗen woni e memminde, woni e manipulude moto on haa o hewtoya. Idan, ko tere ɗen woni e ɓoogande on tigi ɗi bakkatuuji. Ɗenngal ngal wowla, ko haanaano wowlude. Kansa, fena, tukka, ño'a, waddindira, bonna innde, ila akhiri. Gite ɗe ndaara ko haanaano ndaarde, juuɗe ɗe meema ko haanaano meemude, koyɗe ɗe naɓa, on tigi kadi, on tigi fotaa e yaade. Ɗee ɗoo tere ɗe Allah waɗani on tigi neema, tawata si gootal iwi, ha on tigi tawa jaka hari mo yetti Allah. Wallahi, ɗee ɗoo tere fof e majji, ɗee ɗoo ɗe o linti ɗoo ka salligi ɗoo, si ɗee ɗoo neɗɗo on so mara ɗe, haray himo miimi. Idan, so on tigi salligike, ɗon ko laawol moƴƴere, bakkatuuji ɗin ɗi ɗuytoto. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mbowka makko kanko o ɗuuɗuno waɗde kon ko wonde waqtu be waqtu o salliganto mo. Hay so mo wonde e salligi, o heyɗintinnay. Ko ɗum ɓaawo o juuliroyi salligi gooto julɗeele buy ka Fathu Makka, Sayyidina Umar kanko o wawtaali hoore makko, tawi be o lanndo. O wi, "Nelaaɗo a waɗi ɗo hannde ko a waawaa waɗde. Salligi gooto juulira ɗum fana o alansara futuro geeƴe." O wi, "Amdan fa'altuhu ya Umar." Mi tawi pas mi waɗi ɗum goy. O waɗi ko anndi ko wonde no dagoo dey, salligi fannin o bonaali, himo waawi huutoreede. Kono noon ko ɓuri moƴƴude kon yo on tigi salligano waqtu be waqtu. Sabu ɗi baraaji wi'aadi ɗo. Santa neɗɗo wonu taafuujo tawa ɗiɗo laawi lintaaɗi ɗo fof, kanko ɗiɗo fof o alaa e wakkilorde hay gootun e muɗum fii heɓugol baraaji e fii yo bakkatuuji makko ɗi monte. Wa anhu, fahin ittaama e makko kanko Abu Hurayra. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, o itti e Nelaaɗo. Qaala, wonde Nulaaɗo maaki, oɗo hadis kanko watti 14ɓo ka dambugal ɗo, watti 130 ɓe deftere nden fuɗɗa. Nelaaɗo maaki, "As-salawatul khamsu," julɗeele ɗen jowi, anndaaɗe ɗen. "Wal jumu'atu ilal jumu'ati," juma haa juma. "Wa ramadanu ila ramadana," suumaye haa suumaye. Ɗiɗo mukaffiratun ko ɗi montayɗi bakkatuuji lima baynahunna, ko waɗa kon hakkunde majji. "Idha jtunibatil kaba'iru," si tawi bakkatuuji njani njani ɗin woɗɗitaama. Ɗum ɗo holli en wonde ko wona wonde ko montugol bakkatuuji fof yaltay ka, ko gite ɗen ndaarunoo kon, e ko junngo ngon meemunoo kon, e ko ka koyɗe yahunoo ɗon, ko bakkatuuji to sooki ɗin dey. Moolanaaɗi, moolanaaɗi ɗin ɗon, ɗi iwrataa sinaa tuubu buye. Nelaaɗo maaki ɗo, ɗe julɗeele joyi. Fana haa alansara, alansara haa futuro, futuro haa geeƴe, geeƴe haa subaka, subaka kadi haa fana. Si on tino juulde ɗe ɗo, bakkaatu hoyti so koy ko woni e waɗde koy, oɗa wagutu ko o montaali o, si oɗa ari on ɗon kadi fittay. So oɗa fitti laaɓaali, so oɗa ari kadi fittay. Si tawi woodi ko lutti e ɗum kadi, juma on haa juma, ɗum kadi montay ko lutti ɗon kon few. Kala bakkaatuuji luttutuɗi, tosooki luttutuɗi ɗin tawi julɗeele farilla ɗen montaali ɗi hakkunde mum, si juma on ari ɓiirayde no fof laɓɓina pos. Si ko luttu e ɗon kon kadi, si tawi luttitii ɗon kadi, woodi toon suuɗitii kun toon, noti fittaama kono, juma on ari fitti kono ittaali kun. Habbo haa suumaye ara. Suumaye si ari kan, ɗum ɗon kan jogi eau de javel, loota itta ɗum ɗon fof. Fannin on tigi no woɗɗitaade tosooki ɗin. Afa, fannin on tigi no woɗɗitaade mawɗi ɗin, njani ɗin. No anndaa ɗi tosooki, Allah ko moƴƴo. So tawi ɗiɗo, ay ɗiɗo, ɗe dewe ɗo, wona ɗe lintaade ɗo wonde monta e bakkatuuji tosooki ɗin, sabu ɗi tosooki ɗi no weli heɓude. Ɗi, ɓay wonde on tigi wattanta yila. Haray o rin, kanko mo sikka ɗum ɗon na ella. Tawa mo mooɓa ɗon bakkatu. Mo mooɓa ɗon bakkatu. Kono, yani, automatiquement, si tawi mo waɗde ɗe ɗo dewe, haray ɗum ɗon no yaade, no lootaade. Ɗum ɗo fof ko holli wonde laawi ka moƴƴere heɓorta non no ɗuuɗi, ɓay no jeyaa e moƴƴereeji ɗin bakkatuuji ɗi montagol. Rawahu Muslim. Wa anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itta makko kanko Abu Hurayra fayin, oɗo hadis watti 15 ka dambugal ɗo, watti 131, bi deftere nden fuɗɗa. O wi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "Ala adullukum, ene mi tindinta on?" No Arabu no wowlira noon, si wiigol jooni, hara mana yo mi tindin on. "Ala adullukum, yo mi tindin on," kono ko wiyata mi tindinta on, yo mi tindin on, "ala ma yamhu Allahu bihil khataya," ko Allah montirta sabu muɗum bakkatuuji, "wa yarfa'u bihi darajati," o townira sabu ɗum ɗon kadi darajaaji. Qaalu, ɓe inni, "Bala, aha kay, hihi, ya Rasulallah, ko ayon laaɗo Allah tindin men." O ene, on accata mi tindina on huunde nden ɗon mo waɗiinde, Allah montiray sabu nden ɗon huunde waɗi bakkatuuji makko ɗin, towna mo darajaaji makko ɗin. On accata mi wonna on ɗum, mi tindina on. Ɓe inni, "Bala, ko noon tigi, hihi, naamu, naamu, makane men, tindine men." O maaki, "Isbaghul wudu'i," ko timmingol salligi on, yottingol salligi on, waɗugo salligi on haa o timma, hara huunde ɗuytaaki. Asbagha, isbagh, ko waɗugo haa lifa, yon haa lutta salligi on, alal makarihi, e fewndo ka aña, fe nokkuuji añaaɗi, mana tawta wonki ki yiɗa salligagol fewndo. Fewndo ɓunni yilon, fewndo bifi. On to heɓaali ndiyan ko wulɗan, heɓaali ko wulnira. Wakkilagol ɗon ŋatnira ñiiƴe ɗon salligi, salligi timmi ka nawigol, ɓay no ɓuuɓi, yonti pocco paccanno tun, mowla tun acca hara. Ɗan hewtaali ka ɗan duwa hewtugol ton fof. Waɗa haa timma fii kala no metti fii. Fewndo ɗon, o wi ɗum ɗon go'o, ko Allah montirta bakkatuuji on tigi, o towna darajaaji makko. Wa kasratul khuta ila al masajidi, e ɗuɗɗingol cilagol yaha ka juulirde, palo yaha ka juulirde, yani ɗuɗɗugol yaha ka juulirde. Tawa fayda waqtu be waqtu, on tigi yiyete toon. So yiyaaka toon, kaaren ko ɗum waɗi, kurinaaɓe nawnu. Hi, min yiyaali ɓe ɗo, fana wo alansara wo. He, awa, i lande kon, goɗɗo na, ɓe yahi Kindiya, ɓe wayno ɓe yahi Kindiya. Aha, sa yi ɓe yiyaaka ɗo, anndu ɓe alaa ɗo. No woodi woɓɓe ko noon ɓe way ka. No woodi woɓɓe kadi si ɓe yiyama ka juulde ni, kori jam. Est-ce que ɓe na goɗɗo on ɗaɓɓutude? Hoɓe ari ka juulirde o, si ko problème woni. Hara ɓe faala yiidude e goɗɗo. Ɓe ara ɗo ɓe no ɓe yiide makko ka juulirde. Ɓe ara sabu ɗum. Ta yiiɗo ɓe onon ngaɗi ndaara ha hucca kadi. O wi, "Wantizaru salati ba'da salati," e habbagol julde ɓaawo gayni julde goo. Ara juula fana, si tawi ala haaju fewndo ɗon. Oli e yawgol e altugol haalaji njani, ma ndaarugol seriiji, ma yawgol e grand place ji, ma yawgol ndaara ko haana ndaarude. Inna, "Ah, yo mi jooɗo, mi habbito ɗo, alan sara yande. Mi jannga Qur'an bere ko ɓe feere ɗo." Hay so ti jannga ɗo, feƴƴi tun o waali, o fowti. Ma si ko futuro o juuli hakko non e geeƴe. Habbagol nde julde ɗo, o wi ɗum ɗo, "Fa dhalikumur ribatu." Ko ɗum ɗo tigi woni sakkagol ngol, ko ɗum ɗo woni sakkagol. "Fa dhalikumur ribatu," nokku goo o ari o filliti ɗum laabi tati. "Fa dhalikumur ribatu, fa dhalikumur ribatu, fa dhalikumur ribatu." Ko woni ribat? Islam rabtu ko haɓɓugol. Ko ƴettugol hoore mum, haɓɓa hoore mum, joɗɗina ka ay ɓen tanƴina ɓe naatiray ɗon. Wongo ka foron. Ƴawgo wonugol sakkoyo ka ayɓe l'islam ɓen, ayɓe julɓe ɓen ka annda ko ɗo ɓe naatirta. Ɓe hewtanta yimɓe sina ɗo ɓe rewi. Yahugol ɗon ayna ɗon ka frontière. No annda si tawi ɓe ari yanugol e julɓe ɓen, ko ɓen non tawa attete fitteede. Yani ɓen non ko sacrifice ɓe hoore muɗum, parce que kamɓe woni premier rang. Ɗum noon, ani maana mum yahuɗo ɗon, jooɗii ɗon, on kan o yondinike, o acci hoore makko, o yeeyi hoore makko. Mo accito ɓeynguure makko e ɓiɓɓe makko e activité ji makko fof. Ɗum ɗum fof mo terti toon. Sabu Allah, o yahi, o jooɗike, o ƴetti wonki makko, ini Allah, mi addi wonki anki, mi okkiima. Si ɓe ari ɗo min, yo ɓe rew e an tawo, kono julɓe hewtaake sina tuma min fi an gasi. Ha ɗum na sama kala. Jooni non ɓay fof waawataa waɗde ɗum. O wi awa, si tawi a salligoto fewndo ka salligi metti e salligaade, fewndo ka ɓuuɓi. A ɗuuɗi yahugol ka juulirde, a tultataa ka juulirde. Si tawi a alaa haaju bonoowo, si a juuli a habboto kadi waktu heedɗo ɗon on, o wi haray an e oɗa on foti. Moodi ta ronku to, ronka to. La fil iri wala fil nafir. Wonaa ka arme, wonaa ka njulayaagal. Ii, an a yahata Madina, a yahata ka biro, a yahata ka arme. Ii, ñallutugol ɗon tun yargol ataya. Marsata. Idan, ko ɗum laayi moƴƴere nden no ɗuuɗi. Jooni si tawi a ronki to, awa hino ɗo ka weli fii. Ɗo na fellugol, na soppugol, na hay huunde. Ɓay ko a hulɗo reedu, a wonu ga. Waɗa ɗum ɗo an kadi. Rawahu Muslim. Sadis ashar, 16ɓo on ɗo, kanko waɗi 132. An Abi Musa al-Ash'ari, yo Abu Hurayra yo fowto noon kanko kadi. Abu Musa al-Ash'ari, o fillani en, qala, o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah o maaki, man salla al-bardayni, mo juuli ɓuuɓuɗe ɗen ɗiɗi, dakhala al-jannata, o naatay aljanna. Muttafaqun alayhi. Al-bardani as-subhu wal asru. Mo Allah walli haa tawi julde subaka nden, o juulay nde fewndo waktu mayre o. Ka nde haana juulede ɗon ka juulirde. Alansara kadi wano non. Ha, haray o heɓi jam. Almaaki o naatay aljanna. Ɗiɗo waktuuji ɗi no jeyaa e waktuuji ɓurɗi mettude respectugol, waɗugol ɗi fewndo kadi haani waɗde ɗon e nokku kadi haani waɗde ɗon. Ko honɗum waɗi? Subaka, enen hiɗen anndi, subaka, fewndo ka artuɗon tawa e fewndo ɗon, ɗoyngol no weli. Enen alansara mettana en fii, ko waɗi en wowta ɗantagol, fowtagol ɓaawo soƴƴugol. Ko wiyetee kon qayluula. E nokkeeli goo tantini wano ka Arabu ɓen, ɓay ko to on tigi ɓuri anndirde, kamɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e maɓɓe ɓe waɗay ko wiyetee kon qayluula. Qayluula on ko si o soƴƴaama, ɗon on hakko ɗon e alansara, taway no wayi wa hoore subaka. Fof taway no waali, no fowti. Fof climatiseur no huɓɓa, ŋorŋ, no ɗaana. Donc wonde noon, ɗo yonti iwtu ka golle, o ara o wiya o soƴƴi, tawa ko lutti ɗon e alansara, fayda yo na 1 heure de temps. Ma ara ko 1 heure sus. O waalo fewndo ka fotanta mo ɗon, ka o fokki départ ɗon fii ɗaanagol, ɓe noddina to, ɓe noddina alansara on. Maƴugol ɗon, accita kun ɗo e kun ɗon, salligo yaha juuloya. No anndi arande kadi activité fuɗɗike. Hakkunde alansara on ɗon ɗon haa ɓaawo geeƴe, fayda ɗon ko mouvement. Sa yahali ka goɗɗo, goɗɗo aray kama. Si a mara kunɗa, tawi kunɗa no fawi ma. Inna, ayo mi daaso seeɗa, mi pooɗu seeɗa. Haray no metti fi haa ko ɗum waɗi ton ka juulirɗe, waktuuji ɗin fof, ko ɓuri wonde miskiino e waktuuji ɗin, ɓurata fanɗude heɓude yimɓe, client, ko alansara e subaka. Ɗee ɗo ɗiɗi, ɗee ɗo ko miskiin. Ko ɓuri jogaade client ko futuro. Non hay enen kam en ga, ko ɓuri marde client ko julɗe ɗen ko futuro. Jooni noon ko anndi, ko sonti waɗi ko ɓuri mettude fii kon, haray Allah anndi o soobeejo ni. Ɓay mo waɗi ko ɓuri mettude fii kon, haray no annda ko ɓuri welde fii kon, kan ɗum ɗon o welsinataako. Ko ɗum waɗi o wi mo juuli ɗee ɗo, o naatay aljanna. Puisque mo juuli ɗee ɗo, haray luttuɗen kan itte sikke. Tawa mo wi tun jooni noon, jooni ɓay ko ɗum ɗon laamaaki, jooni mi juulay alansara tun e subaka, mi terto. Ko lutti kon fana e futuro e geeƴe ɗum, ɗum ala, mi ala haaje. O maaki mo juuli ɗee ɗa, o naatay aljanna. Ko ɗum min nanga, mi yanganto on. Na ɗum de woni ko faanda. Yani ko, yani ɗee ɗa, itti, yani mo waɗi ke haa ɗee ɗa. Ko tawata ko fewndo ka ɗoyngol woni ɗon, fewndo ka fowtere ɗumanni ɗon, hara itte sikke luttuɗen, naati ƴettu senngo, acca senngo. Oɗo hadis, 16ɓo, fayin ko kanko Abu Musa al-Ash'ari, woni ko filli mo kanko watti 133. Qala, o wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Idha marida al-abdu," si jiyaaɗo on nawni, aw safara ma o yehi, kutiba lahu, o windante, ma kana ya'malu, ko o wonno himo golla kon, muqiman, fewndo ko o ñiiɓi ka makko, sahihan, hara mo selli kadi. Rawahul Bukhari. Oɗo hadis on sakkitiiɗo on hannde, inchallahu, ka darsu men ɗo, Nelaaɗo holli en ɗo wonde yurmeende Allah nden e moƴƴere makko nden no ɗuuɗi. Neɗɗo on fewndo ka o woni ka makko, wona o seteejo, tawa himo selli. Dewe ko wonno e waɗde kon, yo eto wakkilo de. Si tawi o immoto jemma o juula, o hooray tenen e alkamisa, o waɗay moƴƴereeji ɗin, o janngay Qur'aan. Si wonoyi sabu seteyaagal, jooni o woni e hoore laawol, mo voyage de, tawi o waawataa waɗde ɗum hannde kadi, ko waɗi seteyaagal ngal no serti e wongol ka mum. Allah winndanay mo ko ko wonno e waɗde fewndo ko woni ka makko, ka seteyaagal fii kala o waɗaali ɗum, o heɓay wano muɗum. He Allah ko moƴƴo. Si on tigi no selli ko o woni e waɗde kon fof duuɓi 3, ɗin tati fof, ɗi duuɓi 3 fof a mankaali hoorugol tenen e alkamisa. Gastrique nanngoyiima. Tawi jooni hay suuma e fayda a waawataa hoorde. A heɓata, a woni noon kadi duuɓi 10 ɗa wondi e on nden nawnaare. A hooraali tenen e alkamisa. Ɗin ɗon fof a winndante wonɗo e hoorde tenen e alkamisa. Moodi, ko on tigi wakkilo, ko ɗum waɗi fewndo ka on tigi selli ɗon. O hetti, o woni ka makko, taw o fiju. So o waɗi ɗon moƴƴereeji, si empêchement aroyi, tawi Allah no anndi ko honɗum haɗi o waɗa, ko sabu ngo nganto ɗo. Allah inna ella ala, ɓay fewndo ko ɗumaniɗa, hari a ɗumantinnaade, awa ɗo kadi min mi yoɓete. Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓay. Sa yi no wiyeede jooni e leyɗe hettiɗe ɗen, to corona ari ɗo, mo bee ka gollayno ɗo fayda ɓe, ɓay ko haray ko corona on haɗi o yaha o golloya. Ɓe yoɓay on tigi ko o wowno gollude kon. Ay, si hay neɗɗo on waawi waɗde ɗum. Ɓay hari mo wakkili mo gollude. Ɗo haray ko nganto, nawde makko kanko sali. Hari ko o prêt non argol golla, kono ɓay nganto ngon ari o araali golle, jooni yoɓen mo. Allah ko kanko ɓuri wonde dokko, kanko ɓuri wonde moƴƴo. Kono kan kadi hay sa gollande mo fewndo ka hettiɗa ɗon, ayɓe empêchement himo andi kanko tigi, ɗum ɗo na faandaare makko ko yalti e doole maɗa, o yoɓete. En torki Allah yo Allah yoɓ en ha yoɓa en aljanna ɓurɗo mawnude on. Allah faami e diina kam faamu selluɗo. O arsikan kadi gollitirgol, jaɓane ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hannde lanndo noon lanndi. Wano ka suumay woni arde ɗo ni, sonnaaɓe goo no woodi, hara si ɓe yeetama musiɗɗo maɓɓe faatike, ɓe yanay ɗon ɓe faɗa. Hara juutata foti, wonta ɓe wiike, ɓe ñaamaani ɗon goɗɗum, ɓe yaraani ɗon goɗɗum, tun o ɗiwte. Haray suumay makko on, ko honno ngal ñamgol? Ɗimmol ngol, sonnaajo goo, hara o sella, o yahay o moccoyo, hara seytaane joni tampini. O moccoyo tun, seytaane tun persanto e makko. Son ɗon haray o anndaa ko fewndi. Jooni si gaynaama ndu yalti, o hettoyo. Hara ñalla suumay on ɗon kadi o harmi. Kono ñaamaali o yaraali. Ok. Ɓee ɗoo ko ɓe lanndii ɗoo, ko jooni woɓɓe, no woodi sonnaaɓe goo, si tawii ɓe ewaama wano faatunde, mo ɓe yiɗi, ɓe teddini, ɓe waɗay crise, ɓe yanay, yana ɓe faɗɗe ɗon seeɗa, ɓe hetta hakkil. Si tawii noon hara ɗum ko e suumayee, hara ko e nder ñalla suumayee ngal, nder ñallal ngal ɓe ewaama, awa kotankaari faatike, ma ben ma en faatike, ma yumma ma en, ma moodi ma. Way, piitike ɗon, fete fetennike ɗon, seeɗa o immike. Kono o ñamminaaka ɗon, o yarnaaka hay huunde. Huunde e bonnooji korka ɗin waɗaali. Yalli ko hakkil ɗen wirni kon e kun dumunne hun ɗon, ɗum ɗon bonnay korka kan. No wa'i wa non kadi, ɓe seytaneeji ɗin nangi, si ɓe yaha woɓɓe goo ka moccegol, si ɓe moccaama haa nde wootere seytaane wingi si heewi e ɓanndun, ka sortoto e ɓanndun ɗon, on tigi waawi wa faɗɗaade, tawi o anndaa ko woni e gerde. O dampitay, o jogi, hara mo jogii doole, ɓuri doole ɗe o marnoo ɗen. Maanaa ɗon, seytaane wingi no ukki e makko, fayda no wirni haqqille ɗen seeɗa. Kono tawa o ñamminaaka ɗon, o yarnaaka, huunde ko bonnata korka waɗaali. Kono ɗum waɗiri e nder ñallal suumayee ngal, haqqille ɗen wirnike seeɗa e dumunne. Ɗum ɗon bonnay korka kan, ka bonnataa korka kan. Ko yeddondiral hakkunde karamokooɓe ɓen moƴƴi, ko ɓuri sellude kon bonnataa korka kan, maadaama juutaali e nder ñallal ngal, o anninoke law, Ber ɗum ɗon no wayi konti ɗum ɗon ko konti ɗaaniɗo. Te on noon neɗɗo on so ɗaanike, haqqille ɗen haray hucci fewndo ɗon. Ɗo kadi, ɓay haqqille ɗen bonaali few, yahi ñallal ngal fow. Ko ɓuri sellude kon ko wonde haray ngal ñallal ɗon ngal bonaali, ma dama haray o ñamminaaka, o yarnaaka, huunde ko tawata bonna e korka kan waɗaali e makko, ko ɓe tun woni haqqille ɗen hucci ɗon seeɗa, e kun dumunne on ɗon ɗe arti kadi, o kontini korka makko kan, o anniyaaki, o taƴiraali korka kan anniye. Awa jooni ɓay mi faɗɗaama, jooni mi firti hoorugol. Himo kontini ka o jogi ka o joginoono wonde ko hooruɗo, ko feeñanimi kon, ko ngol konngol ɗon, ko ngol ɗon ɓuri jiccinde o ndaara korka makko kan bonaali. Ma so on tigi faɗɗaama fayde ñallal ngal fuu, ma o feeti, fes, o wengelennike few, o anndaa hay huunde, dumunde juutuɗo, o ɓenni feccere ñallal, o ɓenni ko ɓuri ɓurde feccere ñallal ngal, haray on ɗon korka makko kan boni. Wa billahi tawfiq.